محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد دمم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة ɗon mbatta ko wihe matiére organique ko woni compost walla jaañe 5 tonnes son keɓi 5 tonnes koko ɗum woni normal 5 tonnes à l'hectare ko ɗum gadda hon kañ e urée triple 15 sa heɓi 100 kilo moƴƴat mais kono koko ɓuri woni 200 kilo entre 100 ha 200 kilo koko heɓɗa hen moƴ koko ɗum mbatta fi hectare goho joni ɗon si yawhi maaro ko fuɗɗi fudde ari ha ɗo partie talage ko ɗon watte première fraction urée c'est à dire sa heɓi sako goho walla sako e feccere koko ɗon gadda ha goɗɗum ɗum woni phase de initiation paniculaire koko ɗon adde he deuxième fraction de urée koko ɗum watta ha keɓa rendement te à chaque fois ɗo noon a wadde urée il faut guitta huɗo koko noon hunde nde yaari ɗo haye urée ɗum ɗo pré koko ɗon wiye talage ɗon sa laari en ta koni wiyeta ɗum ɗo gabbel maaro ngel ta fuɗi plantulo ta heɓi feuille de 4 feuilles c'est-à-dire 15 à 21 jours 3 semaines ha deuxième urée koko 30-45 jours ɗum ça dépend e variété mo keɓɗa est ce que koko variété long walla variété court joni ko anandi tubako ko fi ha joni mbo waɗa simplifié ko ɗum waɗi ko il faut ganda ɗo phase initiation paniculaire wa variété long kañ koko oɗo ɗo cycle ɗo ɓuuri judde par ce que oɗo ɗo cycle à partir de maaro koɗo ɗo ɓendata ɗo ɗon tout le temps koko 1 mois watta dépassé 1 mois on koko wat fixe kono koko ɗo entre ɗo e ɗo koko ɗon woni différence entre variété long ha e variété court joni ko ɗum waɗi premier apport urée premier talage woni fecciɗi koko ɗon gadda ha soit saku walla sako e feccere koko ɓuri moƴƴude joni ɗo samme ɗe si fuɗɗiyan koko ɗon mbatta deuxième o ha entre 35 30 à 45 parce que variété ji ɗi bokkani et en plus kala ana koko il faut jaha ndara an ngesa mama est ce que fuɗɗi walla fuɗɗani anandi oɗo ɗo samba hande wawi fuɗde ta demba hande ta fuɗɗani ha kappoy yaani woni jallugol ngol darima na mawna seeɗa ɗo sa ƴeewi hande o ko yontere ha balɗe sappo sa ƴeewi ko barwalli 3 ha barwalli 4 ayi ɗo fuɗɗima feccu wiyete ko talage ne fecce mais min mbiyata ko gese ɗe cuddi guertoɗe ma nanda ko on pulaar ono paami ɗo eyyi cuddi guertoɗe eyyi no fecce ɗo ayi eyyi ɗo initiation paniculaire woni maaro ko wuufi ɗo maaro ko a koni ƴeeŋa koni mawna ɗo a koni fiinda ne yaltine piindi ɗo maaro ko sa etti abbere maaro nde sa ɓoƴƴinde tan kosam yaltat hen woni sat leyte ɗo maaro ko fuɗɗima yorde seeɗa no waɗi kosam kono fuɗɗima yorde seeɗa fuɗɗima tidde ɗo woni maaro ko ɓendi sa ƴeewi hana gandirta ngesa ma ɓendi ɓe mbiyatma ngesa ba sa ƴeewi ko ɓuuri ko hen heewde e ngesa ba tawi no jogui couleur paille jaune andu an hoore ma a foti soñde ɓe mbiyatma ko 80% ko ɓuuri hen heewde e ngesa ba ƴeewi tawi huɗo ko no olɗi ko ɓuuri ko hen heew huɗo ko no olɗi tan an a foti soñde mais joni noon karallagal ngal yimɓeɓe jogui ko wiyete ko humidimétre woni appareil ɓe ganduɗa joni sa ettima a nannima hen tan wiyanma
maaro ko kat woni ko hene ndiyam ko 12% wala 14% ko ɗum ɓuri ƴeewde e yitere he mais so tawi ala humidimètre an hoore ma sa ƴeewi ha ngannduɗa ngesa ba ko ɓuri ko hene heewde oɗɗi tan a foti soñde ɗum kam onon hoɗo ɗum nganndi ngesa ɓenndowo fotɓe soñeede ɗum hay son kalanaka ɗum hoɗo ɗum nganndi ko jangde tan rewi ɗon ɗum vraiment no woodi solo trop par ce que ɗum sa famani ɗum tan a famata haydara par ce que ɗo ngandirta a hoore ma ndey poɗɗo wadde engrais NPK o engrais kodde o wona kam woni NPK engrais kodde o on ɓuri ko saɗa awa tan mbaɗama par ce que kam mba takata ɗaɗi ɗi puɗa ɗi tiiɗa takata joni aussi jallongol ngol daro waɗa barwalli no mawna ɗum taki mbiyeɗa ɗo saɗa awa tan waɗon engrais NPK triple 15 NPK triple 15 no waɗi NPK goɗɗo mais o ko triple 15 o eyi so yehi ha dañi balɗe 15 ha jonte tati walla mbiyen ha jonɗe tati haɗa wawi waɗ urée guiɗiɗo o haɗa wawi wadde sac de 50 kilos sakuji ɗiɗi ha sakuji tati walla boom sac e feccere saku kiloji 75 ɗum so yehi ha dañi balɗe 30 ha balɗe 45 manam lewru ha lewru e feccere no fawi noon e variété he won variété mo ganduɗa joni so dañi balɗe 30 tan wat urée ɗimmo o wonmo ganduɗa joni haɗa wawi fadde ha daña lewru e feccere mbaɗa urée ɗimmo o ɗum sa waɗi ɗum tan ɗum addata ɗum cammeje ɗe e keewa saabu kala ɓurɗoma heew cammeje ɓuratma heew rendement cammeje ɗe keew mais aussi cammeje ɗe loowa maaro tawa ko maaro nisko maaro moƴƴo ɗum noon addat ɗum ko tawa one hoorema haɗa waɗi engrais NPK wade poɗɗa waɗa waɗi urée mais aussi haɗa pompi par ce que ɗum fof yaadi sa woppi hen élément goto rek ustat rendement ma ustat rendement ustat qualité maaro ko ɗum il faut pama ɗum kam ɗum fof yaadi kala ko manki hen tan feeñat e rendement he feeñat e qualité maaro he demal moƴƴal avant demal boom mbaɗa ndemaɗo poɗɗa remde woni huɗum an ko variété nérika joguiɗa nérika 4 nérika 6 a fotani waɗe faro mbaɗata ko e jeeri plateau ɗum ko goho ɗiɗi saɗa rema ndemana poɗɗa remrude ndema demal waktu on poɗɗa remde demal laaɓal sa remi ɗon e ɗon sa wawi tan wat NPK triple 15 o sa hantini ngawa paɗa ha balɗe 15 walla balɗe 20 mbaɗa urée goɗɗo o mais o laayi ɗo ko woodi solo avant haɗa waɗa urée o yo taw ngesa bana laaɓi ndema ha laaɓa mboppa aussi ha ɗum toɓa tawi ne waɗi ndiyam seeɗa par ce que sa waɗi urée ɗo ganduɗa ala ndiyam urée o sumat maaro ko o woppat ha taw hine leppi hine waɗi ndiyam seeɗa mbaɗa hen urée o mais aussi urée aussi a fotani waɗ taw no ƴiiwi saabu sa waɗi urée ɗo ƴiiwi toɓi tan a perti par ce que urée ko gaz diwat joɗataka NPK woni heddoto NPK heddoto lesdi he duuɓi mais urée sa waɗi ɗum tan diwi ɗum taki mbiyatma so tawi no waɗi jamanu waɗi hendu woto waɗ urée tawi no ƴiiwi woto waɗ urée tawi parcelle o no yoori woto waɗ urée tawi parcelle o no waɗi huuɗo itti huuɗo ko ha laaɓa duwa wadde urée o ɗum sa waɗi ɗum tan rendement kalteɗo 3 tonnes 4 tonnes e yiyat ɗum mais aussi tawa maaro ko maaro qualité maaro mawko maaro jogii ko guu jogii ko cafka maaro welko eyi mi adda coroɗam on paami de donc vraiment ko ɗum jinnomi ɗum sa faami ɗum tan pour ko hen heewde a faami demal par ce que ɗum tongat ɗum Diallo bisimilla non non y a pas de souci an assalamu aleykum joni ɗo komin aranni manti méthode de lutte sa daari e hebbini façon e woodi méthodique chimique e woodi biologique e woodi mécanique
chimique o ko ɗum woni ko ɓuri heewde ko produit ji ɗi comme ɗi comme yimɓe ɓe ko sotta ko pour manten produit biologique woni yimɓe ɓe ko watta utilisé ko comme ko woni e galleji he walla e woni e faraji he e guesele he comme papia en produit naturel ji ɗum woni lutte biologique lutte mécanique ko ɗum woni si tawi a yahi ha a yi nder faro maaro ko e waɗi maladie a ndarat foyji andanta maladie o memi ɗum ara itta on foy yaha asa dula goɗɗo tako ɗumantin ɗo ngesa maɗo sara ɗum woni lutte mécanique joni ɗo ko lutte chimique won ɗo joni pour ɗumantin o méthode de lutte o hebbini façon woodi ɗumantin kulloñ andanta ko wiide chenille gilɗi gilɗi yafoɗede puraɗo laaɓani gilɗi ɗi ɗumantini seeɗa e hawi mawlude seeɗa ni ko ni sa daari ko ni fotta ni chenille ji ɗin ko ɓuuri hewde ko sa no yiya ɗum sa pour yaɗum ni ko waboro ɓaawo foyi maaro ko a yara ɗum ni sa darima ka a waɗan ni ɓollira ni maaro ko ɓaawo ni on sa no yiyata gillonkoñ ɗum woni oɗo lutte contre les chenilles don ɗum pour waɗa ɗum traité a waɗat produit o delta métrine o waɗa 40 kii ɗumantin à la dose de 40 centimètres cube pour 10 litres d'eau 10 litres d'eau woni litre aji sappo e ndiyam e ɗumantin hono inete 40 woni capannayyi produit o e litre aji ndiyam sappo ɗo kadi c'est contre les forêts de tige ɗum kala a waɗa e ɗumantin a waɗa ɗum homologué on sa ɗumantina ɗum lutte contre les termites ɗum woni ɗumantin hono haalte kadi mooƴi andu nanta mi haali ɗo lutte biologique ɗo ko lutte chimique mi waɗi ɗo ɗumantin mooƴi ɗi ko ɓuri hewde ko komin tawi ko si tawi a ari ay naari nder maaro ma koye waɗi mooƴi a wawi ɓande ndoni si tawi joom heɓani o produit chimique andu ndoni galle fof e heɓɗi ndoni ɓayi ndoni ndi rek a waɗi ɗum rek wawi donnude termite ji ɗi ɗum woni oɗo voilà joni contre maladie fongique o comme mi nante mi waɗi ɗum expliqué ɗum comme o helmintosporiose ko o ɓuri wadde fréquent e maladie maaro on lutte mécanique mom e moƴƴi e makko par ce que sa ari rek sa waɗi détecté maladie o a wawa ittude e nder maaro he ko ñawi he itta ɗum yaha waɗa a hoppata ɗum sa hoppi a wawi wadde infecté mo denduɗa ɗumantin o ngesa ma ka yaha rek itta on sa asa waɗa toon ɗumantin guppa ɗum on sa ɗumantinat waɗat réduire taux de maladie ɗumantin o maladie o nder faro ɗo o faami voilà ko ɗum entre autres hono ñabbol ɗi kaɓorte walla hono ko bonnata ko maaro kullon bonnata ko maaro ko kaɓorte waɗi ko laabi ɗiɗi woni laawol ngol ngannduɗa a hutorat produit pour kaɓaɗa ñabbuli ɗi walla kaɓaɗa kuuɗoñ kon ɗum taw ko produit mbaɗɗa walla ala a waɗani produit chimique manam leɗɗele tubakoɓe mbaɗɗa produit naturel manam ko ganduɗa koko fina tawa ko wayno laaci en wayno nim en wayno semme en ko wayno hono wiyete titi ndondi centre ɗum sa ƴeewi iɗi hen fof ko guilƴi ɗi waɗi guilƴi ɗi ganduɗa haɗa andi ɗi ñamat maaro ko ɗi bonnat maaro ko mais hen waɗi guilƴi aussi ganduɗa ɗi ñamat ko ñamata maaro ko waɗi ko façon ngaji ina waɗi guilƴi ɗi ganduɗa ɗi ñamata ko maaro ko ina waɗi guilƴi ɗi ganduɗa ɗi ndenat maaro ko saabu ɗi ñamat guilɗi ñamat ɗi maaro ko ɗum an il faut mbawa ɗi hettinde mbawa ɗum andude no waɗi aussi les foros de tige woni ganduɗa ɗi gasat basale ɗe ɗi gasat maaro ko eyyi
les tiges ɗi natat ɗe nder ɗi gasa ɗum eyi berem lefi ɗi natat nder e zatma gawƴal ngal e nder gawƴal he ɗi ndewata to ɗum gawƴal nder gawƴal he ɗi ndewata ɗi naata so ɓooyi gawƴal ngal hela eyi ɗum aussi no ɗo no waɗi aussi des bactéries ɗum aussi an hoore ma ko il faut mbawade andu mbawade hettinde ko ɗum noon ɗum taki min jiiɗi on waɗande formation e hono produit ji ɗi ganduɗa ko onon pewnantoɗi koye mon taw on kutorani produit ji ɗiɗi tubakoɓe pewni poson o par ce que poson o moƴƴani par ce que poson o artat e ɓandu ma artat e jawdi ma artat e ɓesgu ma ko won produit ji ɗi ganduɗa joni kamɗi ɗi mbarata boom guilɗi ɗi mbarata ɗi ndiwat woto ganduɗa sa itti hande simme mbaɗɗa hen hono jettiti laaj mbaɗɗa hen simme e ndondi e sabunde e kaani guile ɗum sa pompi ɗum luuɓat so ɗum luuɓi kala ko wonɗo ɗon dogat yaaha kala ko arana ɓaɗataka wona ko ɗum cohluɗa tawa o lorani ko waɗi fittano ɗum kayne moƴƴi ko ɗum min jiiɗi mbatton wadde gaccen posoŋaji ɗi ɗum noon ceerno ɗum heƴataɗo hande que il faut mbaɗen formation goɗɗo ɗum ko en mbaɗat ɗum programme formation goɗɗo ɗum noon aussi ɓurani amen aussi tawa ko rewɓe min mbaɗnat formation par ce que kamen pewnata produit ji ɗi rewɓe garata ɓe ganduɗa koɓe remoɓe maaro min mbaɗat ɗumen formation o on ngala ɗum est ce que worɓe to formama est ce que o pewnat ɗum par ce que paraji he ko rewɓe pewnata ɗum de so onon gandi onon son mbaɗama formation o hoɗon gunande hoɗon loppa on loppat hoɗon ciiwa hoɗon defa ko ɗum mbaɗa toon de ala caɗele ɗum kam no tawi wawi wonde ɓe ɗiɗa kamen garata ɗo mbaɗa noon formation on ko pratique tan ala haala min mbiyata on tan ko coode naggam kiloji simmi oui coode yo yaltu hen jeyaka hen ala probléme no waɗi goɗɗum min mbiyon ɗaɓɓe naggam kiloji tawa ko hono wiyete titi laaji walla kaani walla ndondi walla boom nim hako nimayi eyyi hako nimahi nimakin ɗum so an gari ɓe pewnat ɗon produit ji ɗi ganduɗa ɗum ko engrais wonata ɗum ganduɗa ko produit ganduɗa riwat kuule ɗe eyyi tawi on mbaɗat ab ɗum son mbaɗi ɗum on jiyat tawa ɗum ala dépense mais aussi tawa on jiyat eyyi ɗum ceerno sen mbaɗi ɗum programme inchallah ɓe garta ɗo ɓe mbaɗano ɗon formation eyyi jaafoɗon noon vraiment haala welani weeɓani kono min guettima heddi ko miɗo noon ñaagui duwaw on jarama tan ko artude tan e yettude hono formateur uji men ɗi woni monsieur Ousmane Sow kañum e madame Balde kañum e madame Sané o tabarikallah kadi en paami ɗo no haali ɗo ni ɗo gasiri ɗo ganden en gaynani heblogo woni formation en gaynani kono noon en gari e nokku mo gandanɗa hoorema alay saago dartinen saabu wonko naati e hakkillaji men ɗi so en jokkoyi ene wawi ko nanno ko yaltat wadde gandal ko seeɗa seeɗa natirta e hakkille forcetake o holliti en noon ma en mbattoy laawol gongol o haalani en kadi ko ɓurɗen yidde saabu eɗen gandi ko haali ɗo sakkitiɗo ko gese kewɗe ne jogoɗen caɗele to banggue ñabbuli guilɗi ɗi e ko nandi hen ɗum ɗo kadi ko laaɓ nderagu omo wawno wiɗen tan jeehe codoye produit mo tuuba koɓe pewnato pompon on noon o wi ko ma o ar o hebla en e produit taw ko enen pewnata ɗum koye meɗen en nani no haaliri ni ɗum ɗon wona ko sattat so allahu lamɗo jaaɓi hayso ko rewɓe gollata ɗumen nam enen eɗen jogui no mbawɗen gollata ɗumen nam taw eɗen lomti ɗumen nam rewɓe ɓe inchallahu taala sikki ala noon goto foof o jooɗi ɗo
ene teddinira tan wonde no mbinɗen nani ene woodi ko gittanaɗen ko fewti e battari tawa hay goto heñaki yaade ha gottoɗen nduwodiren haade ɗum noon en gartat e Saydou Diallo so gasni konngol dokken ceerno hono oɗo nuytino kadi monsieur le maire konngol caggal mum ceerno uddan en yewtere nde inchallahu taala mbawen gasnude formation e oɗo ñalawma hannde inchallahu taala. salamu aleykum mi yetti Allah weltima no feewi mi yetti monsieur mi weltanike mo kanko e ɓe warde ɓe fof o wi Allah waɗi ceerno ari joni o hewti en ɓeydi weltade haalata en ɓeydi weltade kadi ɓurimi fof weltinde coopérative o heeɓiɗo commune ji 4 arɗi waɗi représenté commune Médina Gounass no ɗo e keewal mum e commune Sinthiane ari hiɓe ɗo commune Kandia ari hiɓe ɗo commune Médina Chérif e département Kolda ari humoɗo ɗum ɓeydi weltinde ɓe golle he nde wonno golle ɗe ko golle duwaɗe koko duwa ceerno no duwi no jaabi en yetti Allah noon ene makko Setti Diane en yetti ceerno eɗen ñaagui ceerno Baro fandare nde o yiɗi nden yo Allah newnanmo nde wona ko o yiɗani yimɓeɓe ko yo Allah newnu ɗum wona sabu barke Allah makko sabu barke Sekna Sisal kadi e weltima monsieur le maire ari mo ɗo jooɗi ɗum fof ɓeydi weltindemi e golle ɗe no oɗo Alhaji Bassirou an wino ni e ñaaguike andinede ari ko musidɓe meɗen ha ɓe andina en ɗon tan yoni en ala ko waɗe ɓeydude ɗum ɓe jarama ɓe ari e jaam yoɓe yaaɓe hewta e jaam ɓe tawte toon jaam kamɓe galleji maɓɓe fof hono e commune ji arɓe ɗo e inɗe commune ji muɗum e arɗo taw ko jeyaka e commune Médina Gounass o surtout ene kadi Médina Gounass fof yo Allah nattu en e jaam hewten e jaam wontete e jaam continue ligguey meɗen ɗum ɗo ko eɓɓore tan ko fuɗɗode so tawi en jaaɓi ala ko satti kala neɗɗo ko yiɗi yo ar haala miɗo yiiɗi ɗum goɗɗo wiya no yiiɗi ɗum goɗɗo wiya ɗum haalana en ceerno o ɗaɓɓana en damal salla jaɓi kala ko fuggi ɗum no wawi yaltude on salminama on du'anama on weltanama kam fof coopérative nafoore ndema jaari ɗum weltanike ɗum woni haɗa nder coopérative woni a nder coopérative fof a jarama a weltanama par ce que coopérative wona neɗɗo wonɗo coopérative sogoli ala sogoli ko yimɓeɓe hetto wona kadi commune Médina Gounass tan sogoli ko commune on hetto département o hetto région on hetto ha leydi fof hetto e on salminama en gari kadi notitade noddandu eɗen jetta kadi no feewi ceerno Baro mo ceerno Abdoul Aziz wawde jogade mo miijo wawngo dani e wawde kadi ne wallude commune aji ɗi fof sabu hande o Diallo haali ɗo joni won commune aji goɗɗi garɗi ɗo e ganduɗa hoorema ko hoddiɓe men ɓe gari wawde tawtorede formation ɗum firti wonde ndema maaro wona enen commune o tan ndemata ɗum dendagal noon remoɓe ɗum ɓe hono ko waɗa ɗo hande ko ene wodaniɓe hen gartam mawɗam e ɗum waɗi en jetti hen ceerno Baro no feewi no feewi e andude ɗiɗo duuɓi eɗen gandi hande o commune o ene hucciti e remgol maaro no feewi kono noon so tawi a ƴeewi maaro ko eɗen ndema ha ndungu silta jomum wiya mi reemi kono hay hunde mi heɓani hen walla mi reemi kono noon ko ponnomi heɓde ko mi heɓani ɗum ɗo ɗum saabi noon so tawi anduɓe haraleɓe waɓe no ɓeeɗo ni gari ɗo gila subaka mbadde e meɗen hono koɓe mbadde men ɗo ko ɗum ko gartam mawɗam wonande en kono en jii e fodde ko ceerno Baro addani en ɗo hande ko nafoore nde haɗani tan e commune o ay sarima ha yettima e commune aji hande garɗi tawtorede formation ko ardi fof kamɓe commune aji takkiɗi en arɓe ɗo ɓe kamɓe fof eɗen mbiyaɓe bisimilla mabɓe e nder commune Médina Gounass e inde monsieur le maire hono Amadou Tidiane Baro eɗen mbiyaɓe kadi ne bisimilla mabɓe e fédération hono mo ceerno Ahmadou Baro ardi o kadi e inde makko kamɓe fof eɗen mbiyaɓe hen bisimilla wona ɗum ko en beltanima kadi arɓe wadde en formé ko fati to banggal ndema maaro hay somi tawtoraka formation fodde nanmi ɗo nde mi yino ɗo ɓe jarata ɗo sa heeɗima ɗum tan kam anda tigui rigui ene jogui nafoore no feewi e kadi hay jiiɗo jeese mon ɗe ene gandi ene ma andu e moɗon wonde ko haalte ɗo ko gila subaka ene waɗani on nafoore no feewi saabu ɗum ɗon kadi holliri
nde wonno ɗemgal ngal ɓe kalata ngal e ko ɓe kalata ko fof no ɓe kalirte ni fof ko hunde nde ganduɗen kadi ko ɗemgal ngal naneten ngal paameten ɗum waɗi eɗen jogui hen nafoore no feewi ko wona ɗum ɗon ko nane subaka eɗen ponno tawtorede uddirgol ngol taw eɗen jeehi e nelal e Vélingara ko noon nde wonno commune Madina Gounass commune o Allah ene waɗi omo yaaji sabu hande o commune Madina Gounass o jogui ko 66 conseil kono noon adjoint ji maire ɗi ko adjoint ji 5 woni ɗi maire commune Madina Gounass jogui ɗum waɗi hande o so tawi a heɓani premier adjoint tan a heɓat deuxiéme troisiéme ha quatriéme ɗum waɗi hande o Ba Abdoulaye Sy kanko ko 5e adjoint au maire ɗum waɗi kanko o wawi arde uddidde réunion ɗum ne kadi ko hunde nde beltortoɗen no feewi eɗen jettamo no feewi eɗen jaaguimo kadi ne yafuya e kala saaha wona ɗum ko onon arɓe ɗo ɓe maire ne salmina on onon arɓe kadi tawtorede ɓe wonɓe ɗo e commune Madina Gounass e immiɓe guure takkiɗe e nder Madina Gounass e immiɓe kadi e commune aji takkiɗe Madina Gounass onon fof oɗon calminama on juurama kadi on beltanama eɗen mbiya tan hono ceerno Amadou Baro yo wat feere hono ɗum ɗo taw omo wawa ɗaɓɓande en ɗum e kala saaha nde wonno jangde kañum ganduɗa tan ka fuɗɗima ala ɗo haɗata sabu hande kamɓe arɓe wadde informé ɓe ene wawi janggo e jaam ɓe gaddano en ɗo woɓɓe kadi daɗɓe ɓe ɓenne kadi ne mbawi addoyde woɓɓe kadi daɗɓe ɓe ɗum waɗi noon kala daɗɓe ɓe daɗɓe ne gaari enenne kadi ko noon mbaweten daɗirde nokkuji goɗɗi walla yimɓe woɓɓe remoɓe ko wiyete maaro ko Allah jarama on ñagama kadi yafuya assalamu aleykum wa rahmatullah e jettor tawi ko fonno haalede ko he fof haalama bawaddaɗe ɓe wondiɗoɓe kala ɗo ponnoɗen hedde hen walla haalde hen ene wayno ko heeɓe kaali jon kam ma hoɓe duwodirde tan e uddude golle ɗe eɗen jetta bandiraɓe arɓe notidaɗe ɓe fof gila e nder commune he ha e commune aji takkiɗɗi fof en mbawa sen mbi eɗen limta tan en juumat en jetta kadi maire o e darde makko e golle baaɗe ni eɗen gandi ko hen tan ɓe daari ko hen tan ɓe kirjinta kanko musidɗo men o noon hono ceerno Ousmane Sow gimmiɗo Kolda ari kanko e ɓe o wondi eɗen jettaɓe no feewi sabu darde maɓɓe e kiram maɓɓe e golle he gila ñande kalanɗen ɓe hono yidde meɗen e oɗo programme en jii coftal e darde nde ɓe daari hen ko saaha o no wayi ɓittude ni tan no wayi hawridde e julde ni kono noon programme o wonno ko ɓe mbaɗa ɗum balɗe 2 walla balɗe 3 kono o saaha eno faaɗi no wini haɗani e lawol gotol ma en gartoy hen en jii ɗiɗo duuɓi 2 wuro ngo walla mbiyen commune o fof ene hucci e demal maaro hono no yimɓe kaaliri ni yimɓe ɓe ene kucciti hen no feewi kono noon won teskuyaji ɗi jiiɗen hen no wiiri ni wonɓe ganduɗa ndungu ene silta taw maaro ko yettaki ɗo fonno yettade ɗum noon ko wawde serndude awdi ndi ɗi ganduɗa namdi ko dumunna dabɓo e dumunna juɗɗo walla ɗo foti waɗede faro walla waɗede dow ɗum en jii heewɓe dañiɗen caɗele gueɗel gonngel ngel to banggue pompeji ɗi banggue mélange o en jii joguiɓe hen caɗele no feewi guesa ma yahat ha ɗo welata yiide ɗo beya ɗo jomum pompa guesa mba fof bona walla ala ko yinno hebde hen ko hono huuɗo ko yaaha heddo maaro ko donc hebde ɗum hen guesa mba sooya en jii ɗum en kawri ɗum ɗo no feewi no feewi ko ɗum addani en huccidde e maɓɓe kamɓe haralleɓe ɓe beele ɓe mbawa heɓɓitade ɗen caɗele ɗum wonno fayida tigui rigui formation o beele ɗeɗo caɗele ɗiɗi andude gueɗel fof holto fotta waɗede e holto moƴƴata kadi pompe ɗe holno fotta waɗirede gueɗel gonngel ngel eɗen jogui e nder men ɓe ganduɗa woni duuɓi 5 joni walla ko ɓuuri ɗum kala hitande maaro ko ndemi ko kon ñamata ha hitande dartogo wuuri ɓen nan ɗo ɓenne kadi so tawtorama ñalawmaji baaɗi ni no mbawi rokkude
kañum expérience mo jogii heen o mi annda so ɓe kaali hade mi arde kono e ɓen ɗo e ndeer men kadi ɓe puɗɗima lindintinde ɗum wonno poccital ñalawma ngal fof kadi eɗen daña caɗeele to baŋnge coñal to ɗum fof ko kamɓe mbaawi Sodagiri waawi wallude en heen holno ɗen so ñalawma o so yaajino ɗum fof ma en ngartu heen holno mbatten haa matériel eɗen nganndi kam pelliɗɗo remde maaro ko heewi fawataa ko tan e soñirde junngo alay sago ma daña matériel ɗum fof so yaajino hannde eɗen mbawno yewtidde ɗum kono no wiini en ƴeewanat ɗum ñalawma goɗɗo tawi ene yaaji so Allah jaɓi en jetti banndiraaɓe ɓe fof en jettamo kanko ceerno Ousmane en ngalaa jobdi makko kanko e banndiraaɓe ɓe o arde ɓe fof en calminii banndiraaɓe ɓe fof Allah jaaraama on jaaraama محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد يو حالما كو الله